بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. بندرابي مسبي تدبي تشغان نجتو الله سبحانه وتعالى جولدن أني محمد صلى الله عليه وسلم إلى نياغي الله سبحانه وتعالى ندو يافتو إن بكتوجي من الله سورة أي باجي من الله سبحانه وتعالى جمدا إن دندانغال دو من الله إذا نياغي مو كسال إدادال أدونا إلاكار إذا نياغي مو الإخلاص والمتابعة في القول والعمل. سدون يوتي إن غرتي كدي إدار سوجي من التوحيد وني هيرتي دين الله سبحانه وتعالى. نياندين درس من أروانيند إن بينو كو لا إله إلا الله ولا توحيد وني هيرتي دين الله سبحانه وتعالى كدوم سابي الله سبحانه وتعالى تجي إن ko dum woni faandare men e leydi e dow leydi woni gollade la ilaha illallah walla hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala ko dum woni faandare men e dow leydi enen julbe. En bino kadi nelaado sallallahu alaihi wasallam de Allah subhanahu wa ta'ala nelimo o jodima Makka duubi 13 omo nodda e ko ganda ko woni kongol la ilaha illallah woni kongol tawhid woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala kanko nela salasam duubi 13 omo nodda e kongol ngol woni la ilaha illallah de tawno hefere Makka e be gandi ko kongol ngol firata e be gandi maana kongol la ilaha illallah ko dum saabi hewbe mabbe jabano doftade kongol ngol hewbe mabbe ko dum wonno sababu be mbaasi nadde e diine l'islam de tawno e be gandi ko fadatabe e kongol la ilaha illallah se be naati e diine l'islam be mbaawan tuttir dum ko dum saabi hewbe mabbe be naatano e diine l'islam wadde juldo kadi no hani so wi ko juldo omo rewa Allah subhanahu wa ta'ala omo jangto la ilaha illallah o eto kam andude maana la ilaha illallah o golliro dum on sanga o wawa hisde aduna e lakara ko hono non kadi de nabi sallallahu alaihi wasallam firi o yehi Madina won e der julbe woni der rendo julbe won be ganduda e be jangto la ilaha illallah ko heewi kono kam dum fof Allah subhanahu wa ta'ala andini en kambe ko jeengol wonata battane mabbe e woni nafiqebe ebe jangtonno ko ganda ko ni la ilaha illallah ebe kalonno la ilaha illallah kono kam la ilaha illallah nafani be hay hunde e wadde no hani ganden maana la ilaha illallah ngolliren dum on sanga Allah subhanahu wa ta'ala wawa rokkude en kisal e dadal aduna e lakara. wadi darsi men hande ko etade famde la ilaha illallah maana mu holko woni maana la ilaha illallah e komi juldo bodo wiya la ilaha illallah ko heewi e issaka min bodo andi maana la ilaha illallah ha mbete min bodo andi la ilaha illallah holko woni maana mu mbete min bodo golliro la ilaha illallah ko namdi wadde ko dum woni hande darse men. maana la ilaha illallah e rabbi kinade woni la ma'buda bi haqqin illa Allah dewetedo ala e gonga sona Allah subhanahu wa ta'ala. an juldo o sanga ne biida la ilaha illallah biida ka juldo ada gongdini kongol la ilaha illallah woni a jetti engagement a riwi dendangal kono rewete ha a riwi dendangal kono rewete a rewata guddum sona Allah subhanahu wa ta'ala dendangal dewe fof a riwi dum a tabitini dum Allah subhanahu wa ta'ala
wadde ko ɗum woni e rabbikinaade maana la ilaha illallah eyi dewe ɗe pop a tottata ɗum goɗɗo sona Allah subhanahu wa ta'ala holko woni dewe Allah koko fecca pecce tati ha pecce nayi won e dewe Allah ɗi ganduɗa jowitiko koye berɗe eyi ko wayni kulol kulol noon no waɗi kulol mo ganduɗa ko tabi'i ko naturel eyi wona kulol naturel faandiɗen hen ala faandiɗen ko kulol mo ganduɗa ko kulol mo ganduɗa koko sindodira e dewal eyi kulol mo ganduɗa ko dewal eyi ko wayni julɗo mo ganduɗa no hula daɓatoɓe walla julɗo mo ganduɗa no hula jinneji jinne no yamirma aɗa waɗa jinne no hatma aɗa oppa ɗum kam enen fof eɗen kandi ɗum no sakti no feewi rendoji men eyi ko ɗum woni ibada eyi ko ɗum woni dewal mo ganduɗa ko kulol ɗum noon ko Allah subhanahu wa ta'ala tan herori ɗum julɗo fotani hulde daɓatoɓe fotani hulde jinneji eyi foti ko moolade e Allah subhanahu wa ta'ala o hula Allah subhanahu wa ta'ala ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala wi fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin oto kuleɓe kule kam min Allah subhanahu wa ta'ala so tawi kay kon julɓe so tawi kon julɓe oto kule wona jinneji wona daɓatoɓe wona ko way noon kule Allah subhanahu wa ta'ala kanko tan eyi wadde kulol koye dewe Allah walla dewe ɗi ganda koko jowiti e berɗe eyi ko hono noon kadi no jeeya e dewe ɗi ganduɗa jowiti koye walla no waɗi dewe ɗi ganda jowiti koye haalulaji eyi ko konngol neɗɗo no haala walla ko way noon yeru ni ko wayni addu'a ko wayni du'a eyi julɗo o no sakka juuɗe makko no ñaago on sanga kanko kadi somo ñaago yo taw ko Allah subhanahu wa ta'ala tan o ñaagoto eyi ko hono noon kadi no jeeya e dewe ɗi ganduɗa jowiti koye terɗe bi adam e ko wayni juulu en e ko way noon e ɓaɗa andi noon eɗen mbawi haade ɗo tan inchallah sen garoyi lawol gongol on sanga mbawen haalde on sanga mbawen yewtidde ko ɓuri yaajde e dewe ɗi ganda koko jowiti e berɗe ko hono noon kadi dewe ɗi ganda koko jowiti e haalulaji woni konnguli e ko hono noon dewe ɗi ganda koko jowiti e terɗe ɓi adama walla julɗo o e sen gari inchallah mbawen hen yajnade no hanirtani hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kala ko feewi hen ganden koye Allah subhanahu wa ta'ala ummi kala ko ngakki hen walla ko tata hen koye men wassalamu aleykum wa rahmatullah